Holko saabi fitinaaji keeri e nder leyɗeele Afrik? Ɗi fitinaaji ɓooyi, wonaa hannde ɗi puɗɗi. Fitinaaji ɗi puɗɗiima ko idii njiimaandi leyɗeele tuubakooɓe e nder Afrik. Ɗi mbaɗi kadi e sahaa njiimaandi leyɗeele tuubakooɓe e nder Afrik, kono kadi caggal njiimaandi leyɗeele tuubakooɓe e nder Afrik. Fitinaaji ɓurɗi teskeede e nder taarika to bannge Afrik, en njahan toon to Afrik bannge funnaange. Ɗum ko hakkunde RDC e Rwanda, hakkunde Ouganda e Burundi, toon to wiyetee Bankass to leydi Cameroun, e hakkunde maɓɓe e leydi Nigeria. Kono noon kadi en njahan toon to Érythrée, hakkunde maɓɓe e Éthiopie, kono kadi Sahara Occidental e leydi Maroc. Peeje keewɗe mbaɗanooma ngam falaade ɗiɗo fitinaaji hakkunde keeri gonɗi e waɗde e ɗee leyɗe Afrik. So tawii en kippitii kelle taarika, en paaman e sahaa nde ɗeeɗoo leyɗeele tuubakooɓe ngari e nder Afrik, kamɓe e koye maɓɓe ɓe keɓii caɗeele hakkunde maɓɓe ko yowitii e njiimaandi Afrik. Sabu mo kala e maɓɓe ene yiɗnoo jiimde ko heewi walla ko yaaji. Ngam falaade ɗeen caɗeele, ɓe ndotti toon to Berlin, laamorgo leydi Allemagne. Woni Conférence de Berlin, yuɓɓinaande e hitaande 1884 e hitaande 1885. E nder ndeen ɗoon jonnde, ɓe njeewti holno Afrik haani feccoreede, sabu Pulaar wiyi ko rennduɓe peccata. Kono, holko saabii kala e sahaa fitinaaji ina mbaɗa hakkunde keeri leyɗeele? Fitinaaji ɗi keewi waɗde ko so tawii jawle iriiɗe njiytaama hakkunde keeri leyɗe, e yeru kaŋŋe, uranium, fer woni jamɗe, haa e ko nanndi heen. So tawii ɗee jawle njiytaama hakkunde keeri, leydi kala ina heewi wiyde ko kañum jeyi. Ko ɗum saabii fitinaaji ina ngara. Walla heen sahaaji, entreprise gooto ina waawi arde wiya ɗum, so tawii a rokkii min nokku o, ma min ndokku on ɗum, walla min mbaɗan on ɗum. So tawii leydi ndi faamondiraani e leydi ngonndi ndi, alaa e sago fitinaaji mbaɗa hakkunde maɓɓe. Caɗeele keeri ɓurɗe hersude e ooɗoo sahaa ko hakkunde Guinée e Sierra Leone, hakkunde Guinée e Libéria. Ngam ñawndude ɗeeɗoo caɗeele, ardiiɓe Libéria, ardiiɓe Sierra Leone e ardiiɓe Guinée njuɓɓini jonnde ñande altine 16 lewru tataɓuru hitaande 2026 toon to Conakry, e tawtoregol leydi Côte d'Ivoire. Faandaare nde ko ñippude caɗeele keeri gonɗi hakkunde ɗeeɗoo leyɗeele. E yiyannde mon, ko holno njiiruɗon fitinaaji baɗooji hakkunde keeri leyɗeele Afrik?